yo aslamen bandiraɓe aɗen jokka yewtere nde noon mi wima so dimo ñeeño moƴƴodiri ñeeño haɓata jonde en ɓenni banda men gadano ɗen defte hen ɗiɗaɓo ha hande ko bandiraɓe sehil amen nere naaɓe e janjoli naaɓe e daabiya naaɓe e feerala naaɓe ndongo albarka ha hande ɓen min joddiɗo joni amin mbaynodira e kundel naaɓe e jaaba naaɓe e daara naaɓe e jum naaɓe ha hande yewtan guiɗo mon sehil mon ñeeño mon biyetede Demba Hamme Guissé e tawede Malick Paty Sow to jum e tawede Mamoudou Soma Dia Seydi Dia mawɗo Ibrahima wi waɗi ɗo ujunere mbuɗo mbiyama albarka ma min jewtat ɗo yewtere ko Allah Jumar Saydou haare makko joyeɓere hakkude makko e Masina ɓe kaaɓi ko kareli jeetati nde Saydou Oumar yalti aduna Amadou Amadou yalti aduna jawanɗo biyeteɗo Hamad Samfulde pernoɗo Masina ari wondini Saydou Oumar o hamno koye jawanɗo biyeteɗo kawɗo Boukari Alƙali ɓe kaali gueɗe tati noon mbi rendiniɓe walla gueɗe nayyi fof kalama ɗe fof gotel en fof ne rendina worɓe noon ɓe mbi ko Hamad Samfulde kawɗo Boukari Alƙali séri debbo mum Hamad Samfulde ƴetti debbo ɓe mbi ɗo rendiniɓe so wona ɗum ɓe mbi Hamad Samfulde yeeyitima puccu haalda ha jawdi jofta kawɗo Boukari Alƙali taƴi puccu ko o soodi ɓe mbi ala ko kawɗo Boukari Alƙali haɓɓuno puccu muɗum Bousso Baali kesi Bousso o waɗi ɗo ujunere mbiyama albarka hande kadi yanti hen mi wima heege naati no wuuro Dombour soriwɗo gila Allah garu woni mbiya galle ulluno mi ɗacciri ndini Allah sibi nafata kam minne ko fomuro jogui ko min ɗacciri Allah noon wonno mo tawɗa ñeeƴe ɓe mbiya kaari ko fomuru fof sa yeehi jamma tawata ko yellotoɓe ɓe mbiya ngal ɗo sakkotako wonno ko hokkete ko sakkete ko fittaɗo yaltina ɓaara albarka ɓe mbi ala kawɗo Boukari Alƙali haɓɓu ndimagu muɗum sawdi galle makko ene amna puccu ngu ha ɓesgu makko dari toon e dow dankele ene yongo kawɗo Boukari Alƙali ɓe mbi ko ɗo rendini ɓe mbi ala wona ɗon kadi reniniɓe kamɓe hamdallah ɓe ndendino ɓe mbaɗi fedde ɓe mbi manaɓe mbaɗa ñamdigal sibi annabi sallllahu alih w sallam wiɗo kala renduɓe aduna dendal saabi Allah ñande mal qiyamata so naati aljanna kañumen koddata kan albarka a wultani noon mi wima albarka seydi Kane aɗon gandi kadi kono be lutata ndamde so Demba Hamme naatino wuuro ngo ne yiilo ɓiɓɓe moƴƴuɓe natat ɗo tan wonno so ɓandu salima gueɗe tati salima teddugal aduna so ɓandu salima ngal salima teddugal aduna so salima laamu salima teddugal aduna salima gardal salima teddugal aduna mere noon seɗata yimɓe lekkide ma lawol ma ɓuɓri ma mana en ñamdene toon mi wima kadi so ɗemgal rewi hakkude feɗere gueɗɗiɗi neba walla sukara albarka noon Khalid Boun Walid ñaguinomo jomiraɗo konngol tati jomiraɗo hokkimo konngol ɗiɗi wiyamo ñaagui jomiraɗo kulɗo rewidoto serte kata mi waɗen ñaago oy so neɗɗo huuɗi rewde gonɗinani Allah wiyamo ñaagui jontaɗo yo mayde hurum mum mbi waɗen ñaago oy so neɗɗo yontama won belaɗo won mettaɗo albarka yummo moƴƴo noon jibinta ɓiɗɗo moƴƴo yelli Malil Fane laami jaarem ɗam jogui gawlo makko wiyandama Gossas o indama Gossas o innama o capanɗe jeegom ujunere ƴewanami debbo moƴƴo ndesanami gadda
ndama Gossas nawi capanɗe jeegom mujdirɗe ñaami jooɗi lewru ha darti nguuri artani saha fo yilli Malil Fall wiye waw ana ndama Gossas ɓe mbi ndama Gossas yelli Malil Fall ne yiiloma wari o yetti damar galle yelli Malil Fall wimo ndama Gossas holto gonnoɗa barka ba o wi gallam gonnomo beele mi nulanoma rawande o yaha kay o yartini nulal ngal o ko nulɗami o mi hokkinoma capanɗe jeegom ujunere mbimi ya ƴewanam debbo moƴƴo ndesenami gadda o wi eyyi o wi a ƴeewi o wi mi ñaami kalis o moƴƴuɓe nen ndesa bonɓe ɓe ndiwɗi boomi ɗi mi anda jikku mumen barka e oɗon jamanu kanko mana ɓe mbi ɗeɗo gueɗe tati ndennini jawanɗe ɓeɗo walla ɗeɗo gueɗe nayyi ɗo woni Hamad Sam Fulde suuti toon ari wondini Sey Oumar o tawi Sey Oumar koto wiyete kaskewi en garino ha e haare mabɓe joyoɓere noɓe kaaɓi kareli nayyi joyoɓere nde alkamisa cayawal kalete mana alkamisa jenne kalete nden wolde hande ñande ɓe kaaɓi toggere siiko wolde mabɓe nayeɓere nde walla ñaala so pucci telledi koye hirkeji kala ngo mana ɗi kaɓɓitaka ɗi jardi koye hirkeji kala mo aldano e salliki ñande hen ta mana julde ko tamamuya wendu hakke hewde ƴiƴam Alpha Balobo Bocar waɗi ñande hen gueɗe nayyi o meeɗa gueɗe tati o meeɗa wadde ɗe gurdam makko so wona ñande hen o meeɗa soytude makko o meeɗa juldude sallika kecco o meeɗa tamade gueɗe ɗe tati fof waɗe ñalawma e goto hakke mayɓe hewde ha ɓernde Sey Oumar nde metti o wi ha konngol ngol Fouta fof nani funna mana masine fof nani o guel cukalel mettini ɓernam mi wondi mi yiɗano habde makko jinnomi komin ñawda séri Allah ko ɓi séri komi ɓi séri ko séri wi hakkude amen fof waɗe ɓe darni wolde nde batte jamma ari kono Sey Oumar o jooɗi to kamɓe ɓe jooɗi ga Sey Oumar wi farba o wi naam o wi hande koni o wi ko alarba o wi janggo noon o wi alkamisa o wi ɓawo janggo e aljuma o wi mi wondi aljuma mbo juura tiisu bar Hamdallahi Hamad Sam Fulde dafti wimo Sey Oumar o wi naam o wi ala neɗɗo ardata ko kollowo ɗum lawol so wona ɗum majjat o wi neɗɗo ardata kollowo ɗum lawol so wona ɗum majjatno tañimi banda men ko mbaɗa ara mbaɗa wonda e ma beele so haaju ma o feewa ha jamma o feewa so haaju ma o fewani ha jamma o fewata ɗum noon bonno haaju ma bonna ha jaam o wi ko ɗum woni o wi ko aɗa janggi ko Allah ñaaga jaaɓi kam firtotako o wi mboɗo janggi mboɗo gomɗini o wi so tawi ɗum noon aɗa janggi ɗum aɗa gomɗini o yeeyi o wi Amadou ba makko e mam makko ñaaguima Allah gorko fof mo haaɓe nder Hamdallahi kanko fof kanko foolata ɗum sa tawimo toon o foolete ɗaccumi fewjanma Sey Oumar wimo bisimilla o wi joni ko lewru haran haaɓe keewi hittude asakkeje hande Amadou Algali ko denɗi ko gadduɗo sirlu makko no feewi nena jenne ene tawa hande ko toon ñalli ene itta mana asakkeje janggo dawa udda jenne mbiya yoɓe kokke Amadou Algali mi taƴori ɓe jaɓata hokkudema Amadou Algali so wona ɓe mbayni Amadou Mamadou so mbaynima Amadou Mamadou yalta Hamdallahi faye jenne so fayi Hamdallahi o yalti Hamdallahi fayi jenne uddamo hettamo e Hamdallahi so wona ɗum a foolatamo Allah andi no Sey Oumar wadde e wondore mum o jaaɓi ɗum ɓe pini subaka ɓe kasti cengle on saaha soɓe yimɓe ne jaaha kollu ko cengle curtinade mbattete kosam kaɗam yare ene wona e reedu ma balɗe tati a hooƴa tal ɓe kasti ɓe gayta ɓe mbaɗɗi dimaɗi ɓe taari kono Alpha Balobo Bocar o ɓe caawi kono ɓe ɓenni ndeke ɓe payi jenne ɓe jooɗi ha ñawli Balobo yeeƴi yimɓe mum ɓe o ƴeewe kabaru ɓe mbi ko ɗum woni Balobo o wiyaɗen gandi Sey Oumar ruttotako hulani en wolde men me makko gasani joɗade ha joni o arani wonata yataw Sey Oumar jamfaki en taari fayi Hamdallahi caawe ladde nde ƴeewon koyɗo pucci makko beela ɗon kocca yimɓeɓe mbaɗi laabi pobbine mbiyata sarodirde ɓe jiilo haɓe kocci kolti pucci Sey Oumar ene mbaɗi jimɓe avajan pelle ɓe garte Balobo yo dimaɗi paadu Hamdallahi ɓe donini Hamdallahi Balobo ne heeɓi caaju golobu ngu dimaɗi dondi Balobo ne heñi woɗɗuɓe ne jokke makko yataw Sey Oumar taraki ano e Hamdallahi ko wayno salsal ɓe garoy ko jamma
o yette faye mana Amadou Mamadou o wi baba o inama o mbari Alpha Saykh Oumar arani ga o wi ala o wi alhamdulillahi rabbil alamin kan Malick Paris o wima so neɗɗo yettama kane Fouta jogui gueɗal wodi de wala haalni gon duuɓi capantal ɗi almami Abdoul heeɓi goɗɗo heɓtani Eliman Boubacar kan haɓe mabɓe capanɗe nayyi haali ɓe naali kam Abdoul Bocar Ali Dundu Segele Fene Mala Tum Ibrahima duuɓi capanɗe joyi e joyyi Absalam Sig Mamadou Mamoudou duuɓi capanɗe joyi e jeeɗiɗi o wakkitta gutto rewata hakkude lawol somo yawo yeƴotama saɗa salminama hunuko ma watta goto watta simmi watta cottorgal hoore ma watta kufuna a yamirta kala yamirta tumuɗa yamirta jooɗɗa so naati wuuro sagataɓe dogan ñallo e nder ladde ɗum leydi bilanka jawɗi nahaaɗi mbaɗe nder tarodde mbaɗane kelɓuli oto mende kan barka e oɗon jamanu kanko Alpha Balobbo o wi mbari Cheikh Oumar arani o wi ala o wi alhamdulillahi rabbil alamin sibi so woni nder ladde to a Saykh Oumar yani wuure ma wiya min jola walla mi hul ɓe cegani haqqille mabɓe Saykh Oumar ɓe ganda heedi ndeke fay ko jenne Saykh Oumar ari ha yetti jenne o yo dimaɗi ɗi kettodir leɓol fof yo hettu bandum bongi ɗi kettodiri koyi ɗi kettodiri caaji ɗi kettodiri golofi ɗi kettodiri ceeri ɗi kettodiri baraji ɗi kettodiri kaaleji ɗi kettodiri o wiyoɓe goppude conde yaltude ɓe kuccite jenne ɓe pelli ha asman o iri ha jenne datori koyngal gotal wuro ngo fof hawri jama jenne ɓe darini jeygue nge ko aadi yimɓe nden jennen looyi toon fete fiyande muɗum felli hollude ɓe nootima koɓe mbaɗi ko nani Saykh Oumar ƴeewi mo wowi nulde o jahanami nder jenne mbiyama min Alhaji Oumar Saydou Sam e dow makko mi tuuyaka yarde mabɓe mi dawrani yarde mabɓe Amadou Al Ghali mi nani enen nder wuure ɓe kokkami Amadou Al Ghali kañum tan dañmi haaji soɓe cali mboɗo sama e dow mabɓe kala ko tawdumi Amadou Al Ghali mi nanguiri Allah tan nulaɗo ari ha yetti jenne o noddi jennankoɓe o tawi ɗumen e daari o haalani ɗum mi almami jenno yo jaabumo on wimo sa yi mbiyana min Saykh Oumar min nani nulal makko wona minen ko haɓanno koye Amadou minen komin halfaɓe komin jeeyaɓe min gañananimo Amadou Al Ghali min jiɗananimo Amadou Al Ghali hamo andi ɗo wona Hamdallahi ɗo ko jenne caggal noon o jiimi e dow amen koye yamirore tan min jiiɗi dogde min jiiɗa dogde e pittali amen ko beela ko o ɗacca min mbayno Saykh Oumar min mbayno yo Amadou manne o namnima Amadou Al Ghali so yamiri min kokkamo so Amadou wi hoto mana hoto min kokkumo min mbiya min kokkani so tawi o heppi ɗum o wawa yiiɗi ko yande amen min jabri Allah yo yane amen tan ko tawri min fof minenne min nanguira Allah ɗo nulaɗo rutti ari haalani Saykh Oumar hama sampulde ɗum o ko mbinomami wiɓe yooɓe nulan mana Amadou on wi nulaɗo ya mbiyaɓe yooɓe mi yamiri yooɓe nule Amadou ɓe nangui Amadou Al Ghali ɗo ɓe itti gorko jaarowo e duuɓi ɓennuɗo duuɓi capantati o yettaki duuɓi capanɗe nayyi ɓe mbi gara jahanamin Hamdallahi mbiyanamin Amadou wuuro ngo uddirama ni Saykh Oumar uddi wuuro ngo ene namni Amadou Al Ghali so yamirat min kokkamo Amadou Al Ghali walla so yamirat min calo hokkudemo Amadou Al Ghali nulaɗo taƴi koyngal mum mana yeehi yaari koyngal mum noon firti wari o yetti Hamdallahi o tawi batu Amadou ne jooɗi yimɓeɓe ne pirli ɗum ene jogui mana métre sappo e ɗiɗi bagui daneje somo ñaawa sari ko noon waɗata e deftere kamil ndu e gueñewal ngal e gueƴƴilol ngal e tabalde nde ne jaayi silama ka ne takki hen ni o ñawirta sari amo waɗi wutte makko gadda noon pamirten hamo huccide funnague nulaɗo ari ha faadi bateau feeci ganol ɓitti hen mana e ganol e hunuko talkuru ndu hunuko ganol ngol ɓitti hen talkuru ndu ari ha faandi Amadou dicci koppi makko ɗi on colle albarka jawarankoɓe jeeyi ɗon ɗo ɓe mbiyata mon colle ko joom kiraɗen jeeyi ɗo ñaam golluji jamreɓe haɓetenoɓe noon mon colle gayni worɓe koye barka Mali Paris o mi wima hitande fof noon yimɓe tafana ɗannode a tawde gise donaɗon ɗanno joom barken ɗanno kuɗaɗon ɗanno noon
yew so duwana ɗon ɗanno yumma e bafonde nder sa yettinnoɗa rawade Allah ko moƴƴita ande bonde sonana an min mborete sa yewi yo Allah reni yo Allah wallu yo Allah uddidi yo wano wayanno walla ɓuuro ɗon ɓe pina ɓe duusamo so e avion so e train so e laade so e oto jola on naata e ladde hay so waɗani galle ladde kanko teddin jinnama ko wuuri caggal ma maayo o yaani ko duwa waɗata noon joom barke oɗon sen ɗanno leñol yumma e leñol bafo gonata koye ambodirde hay goto haalta e dow goɗɗo on gonata koye deyde mo gaddanɗaɓe rawade komi yawi kaari tan ɗuɗɗa yidde mata yejjiti min wampuma soɓe piniɓe dusamo so e avion so e train so e laana so e oto o jola tawamo e ladde am waɗi galle wuuro galle ladde waɗat noon ko barke sippetake muynete sinno joni barke ko nammari gaɗa wuuro kawɗude hoylanade coccorgal kuɗaɗo noon sen ɗanno leñol yumma e leñol bafo naata nder suudu gartere bafal coka garɗo waynodirde makko walla addi letere fof wiye koye deeyoɓe goni wona gongol koɓe kalantamo sa yettinnoɗa rawane mette ɗeɓe wardude min gartirɗa ni Allah ko moƴƴa tawi ɗo jawdi yeeyama yawde wuuro kaari kawma kaari nen toon bamma kaari nen toon tinno guiƴi en maahi kajjinoyi jooɗi galleji ɓe duusamo so e avion so e train so e laana so e oto heewo jola o naata e ladde o rewa tindinore yummiraɗo o yetto nana koɗo ɓuuri yidde nande e galle ko haayo o waɗa ɗon balɗe tati kuddi ndi abbomo o nana koɗo ɓuuri añde nande e galle ko saɗa yara jimtolode woppu ñaade juuɗot fi sukaɓeɓe woppu yewtidde rewɓe aɗa jooɗoto worɓe ga so midi yoni noon komin wottotoɓe 9 heures jamma galle ore udde so ɓooyiɓe kuloɗo addande ɓe probléme nendene jawdi mbaddamo e goɗɗo artanene makko wiye feere mum boni ko dabare o wona ɗon ha koɗɗa ngu natta o ƴeewa labbi makko o ƴeewa sawru e ɓoye jakka mawɗo kalɗo fo yedde ɗum sippiro daro ɓe mbiya ko baba kaari de yaɓata e kaari nene makko wiye kunudde ñamete wona gonga kulol ñamata on ɗo noddi ñaam golluji mawɗi noon noddi keesi buso noon buso baali albarka tubayel toksel babar tubaji mawɗi so maɓe daari wuuro ɓe doono maɓe daña mbaɗatno maɓe mbaɗatno sa yiya ko janggor Allah yawno wona ñimɓe tan kattoto ma e rimɓe kattete noon wona min tan nafɗa noon lahi ɗo mbiyata mon colle noon leɓol jawrankoɓe e oɗon jamanu kanko Allah Jumar Seydou nulaɗo yetti Amadou Amadou feeci ganol o ɓitti hen talkurdu o ɓami talkurdu o fawe juuɗe Amadou Amadou sowti talkurdu o jiime mayro janggi ene mbiyata hande letere o jikki mana kasanka ka o jikki deftere ɓurana nde o jikki mana en geñugol ngol geƴƴolol ngol o wi guiɗɗo o hafti o dari batu o fof daarimo o jumpi yimɓeɓe wiyamo yalta ɓe ɓafire jonde ɓe goppanamo lawol Alpha Ballo bo wi guiɗ ko bammakko togos ɓami jungo ngo ñappe walla makko foɗi mo darti wimo Amadou wat ko gowɗa wadde o wi guila en gonani mana ene kulol kala ko heɓaɗo letere sekete jangge yimɓe fof kalane guila e mamma ha e bamma ha e an hande haɗen gonɗo e oɗo sohla keɓa talkuru an goto ceeka talkuru ndu ummoɗa tan mbiya guiɗ jalta yimɓeɓe haalan yimɓe kene paam ko ɗum woni ko tawɗani ndu talkuru o hoynti Alpha Ballo bo ko bamma ko tokos guite ɗe ƴoogi gonɗi hunuko denni heewi hunuk mana ndiyam kine ɗe ñondiɗi o wi Ballo o wi nam o wi min nduɗo talkuru mo rimi ko jenne say ko mbaɗa uddi jenne nangga Amadou Alƙali ko denɗam joguiɗo sirlu reedam mi yiɗa o nanggam Ballo bo wi wat jam Amadou artiri haqqille hoore ma wat jam an laami yimɓeɓe wat jam yimɓe pewja ha haala Ballo bo ka tekki wonno to sirlu masina haɓe jogui miijo Ballo bo jaɓani wallude so jaɓi masina say ko mbaɗa folata o yamadam o innama o ƴeew windama e mana en nabi sallallahu alaihi wasallam wi kala ko neɗɗo heñane aduna so wona gueɗe jeetati nanni seyɗani waktu yoni jawden juulen kefere tuuba jawden tuube ɓe yonti yawno resu ɓe yonti yawno jangguin mayɗo ma en jawden gubben ñamade yawno yokk ko heddi komi ɗaldi seerem suusaɓe noon noddi madane Amadou Mountaga Cheikh Oumar Tall
noddi Abdoulaye An e jombaji mum noon kardial Bouna Abdoussalam noddi Kudi Bayla Diatare el fekkima Samba Deba noddi Babiɗo wan mbiya albarka noddi Dieynaba Thiam to Abdallah noon mbiyama albarka koy ñande Dakar o fuji yimɓe jiiloyde Demba Hamme mboɗo yiɗo waɗanami kase sala ɗo ha Balobbo heɓti haqqille makko wima mbaɗen batu taƴen dawoɓe walde e renoɓe wuuro e ardotoɓe kono o daɗa Saydou Oumar hecci en ɓuuri en mana wowtude walde haare so tawi en ummima ɗo joni en mbiyaɗen jaftino e jenne so tawi Saydou Oumar koko fecci kono mum so nangui wuuro ngo caggal sen jaftini jenne en ngalato paɗe sen donki en ngalato paɗe ɓe tawi haala Balobbo ka tulaade haqqillaji mabɓe ɓe jooɗi mbaɗi batu ɓe toɗɗi yimɓe dawoɓe e renoɓe kono e renoɓe wuuro ɓe mbi goto fo yo wullito Allah banggue wawi hande wawruɓe wirdu ɓe mbaali wirdude wawru gurmade inde Allah ɓe mbaali wawru wadde liste kaye kurusaji ɓe mbaldi hen ha nangue mana en fajiri seeki ɓe payi jama Balobbo yaltani ɓe juuli ɓe calmini Balobbo arani ɓe kooti galleji Balobbo arani ɓe kastiɓe gayni Balobbo arani dimaɗi kaɓɓa Balobbo yaltani ɓe kawro e jama Hamdallah e Balobbo arani ɓe mbi to Balobbo woni eɓe joguino maccuɗo ne wiye Mama Ñingue mo jogui gawal ne winda la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah kanko settana e nder Hamdallahi hay gorko hay debbo goto jari libtaki hay goto luttata galle mum hay so neɗɗo tawaka mo yamirama naata e galleji amo yurlo kanko heewi nulede e galleji janani he ɓe mbi Mama Ñingue golle ma gari Amadou Mamadou yala komin yadani o tellendi magu makko kanko Amadou Mamadou o fayi galle Alpha Balobbo o wari o yetti o dari damar galle Alpha Balobbo ɗo o noddi debbo mum jeeya o noddi on nootimo o wiide Balobbo woni wiyamo suudu makko wor wordu to Amadou Mamadou ɓami koye ɗum dare damar galle wi Balobbo damal suudu e wi Balobbo wi allahumma salli ala seydina Muhammadin sallim ƴetti kurus o werle jeeyi wi amadam alhamdulillahi rabbil alamin wonko dartannomi gila jamma mi ronki hebde sowona ko daariɗade suudam ko mi heɓani mi ñaaguima Allah jaaɓi gorko fof jiiɗo nangue hande min wawi ɗum caaju golobu ngu yaltina haɓɓa o ɓami mana wutte makko walde e tuuba makko walde o ɓami mana bodne soɗa goriyal banggue jalto o loowi ko beeɗo o waɗɗi wudere disena e hoore makko ene samira ga banggue wari o yetti jama kaɓe jeyne kono Alpha Balobbo waɗɗima hay gorko goto ɗo yaa yeeso makko Allah nokkimo nasuɗo gorko fof jiiɗo nangue hande kanko wawi ɗum dimaɗi jalti Hamdallah ne ƴakka labale ɓe payi mana jenne Allah humpiti Saydou Oumar ko hokki Alpha Balobbo ko ñande hen Saydou Oumar ne wondi ujunnaji sappo e ɗiɗi puccu hedde pucci makko ñande wolde nde fuɗɗoto ujunnaji sappo e jeeɗiɗi puccu Saydou Oumar jogui Amadou mbin jogui ujunnaji nogas e ɗiɗi puccu Tarif Amadou Moutar wi ni Saydou Oumar noddi konuji mum ɗi Alpha Oumar Ceerno Bayla en Amadou Hammar Kouro en arɗo Ali Jerewi en Botol Sawa Hako en walla on sa Botol Sawa Hako on heddi Kandiari Koli Modi Sy en on noddiɓe goto laamiɗo ujunere gorko fof on nodda ɗum o wi Balobbo ñaaguima Allah jaɓini ɗum gorko fof jiiɗo nangue hande kanko wawi ɗum o wawi habde ko yimɓe ɗiɗo ɓenne kaɓetaki gumɗo e maayi ɗo so masinankoɓe gaari thel e lawol goppaneɓe ɓe naata jenne wona ñande wotere Allah ñaguete jaaɓa kono masinankoɓe ari ha faadi kono Saydou Oumar o ko aadi yimɓe ne kaɓɓata puccine kaɓe nde so dawri kaɓaka so waɗɗiɓe ɓamat ceɗɗe fetilaji mumen tukka e leydi ɓama juuɗe men pawa e garbusaji yeeso tukko kollidani ɓi woldake fof ne andi jomum dawri yaɓaka so tawi ko dariɓe e leydi mbamba fetilaji ɗi cerɗi ɗi paye leydi mbamba juuɗe mumen kolli kaɓaka ni wonno aadi waɗɗotonoɓe nden kono Saydou Oumar o goto fof ƴetti feɗel mum takke boal pucci mum yeeso faari leydi ɓami juuɗum fawe garbus yeeso pucci e tukki ɓe goppi lawol masinankoɓe ko woldankoɓe gandi ɓe dawri ɓe kaɓaka ɗay mana ceeki yimɓeɓe fay nder jenne ɓe calminani fuutankoɓe calmitakiɓe Cheikh Ousmane noon wiya goto mabɓe dañani bakkat sibi salminde ko sunno salmitade ko farilla hawo yetto naati jenne o naami Amadou Algali o yii ɗum ɓe maɓɓodiri o namni Amirou Dienne ɓe mbi Saydou Oumar uddi wuuro ngo wima min kokka Amadou Algali wi kono yanani mo ɓe mbi ala o wi alhamdulillahi rabbil alamin joni noon mboɗo hootami fewni to mbimo ala tawta min ni kay goppira min ni
a ñortat Sey Oumar e dow amen o wi ɗum noon ma o naata kalba masinan ko ɓe pecci ɓe mbi o natat ɓe mbi o natta ɓe mbiya peeje kewɗe golle ko couleur reedu tan janane maɓɓe tan o wi ala ko min ardi on sen dañi bakkade min defi mami naata kalba o folti o wi mbonnaata balɗe tati so mi heɓani balɗe jeeɗi so mi heɓani balɗe jeenayyi Alpha Balobo nawantamo ñaamde o naati kalba Sey Oumar wi Fouta mbinami udde e wuɗɗu lawol ngol ɓe uddi jenne o watti toon balɗe tati masinankoɓe ɓe kaaɓi aɓe gonde Maabo goto wi Ousmane Gala Segene Maabo ko jiɗaɗo e mabɓe kanko e yimɓe ɓe jiiɗa kalba ɓe gondi ɓe kaaɓi ɓe ceki o hafti o dari o wi masina mbinama o wi rimɓe ɓe jaali on jelotoɗo walla ñagotoɗo yeeyi sokkami yo Allah yoɓon ko ɗum firti baɗanɗo mo annene yawat tan ɗum ñande ɓiyam gorko ɓamata koyngal tuuba e ɓiyam debbo ne rese garmi teddinirmo kokkuɗo mbimi yo Allah yoɓi hande Fouta uddi on ɗo mboɗo yilono on ñamde joɗɗe ɗo o haali konguɗi musti umminoji ɓerɗe mabɓe ɓe ummaki o miijino way yiɗen ni so warama masine dillat o fettinima makko o fayi kono Sey Oumar hamo wiyata Alpha Oumar ceerno Bayla woni to Alpha Oumar ceerno Bayla woni on saaha inde on ɗo ɓuuri yoɓade ha Alpha Oumar ceerno Bayla nani dande makko nde ene wanno saɗa fetel mum tan fuuɗi fetel o ɓatti ɗum jahanɗo biyeteɗo Amady Sam Fulde gondi ɗiɗo ɓe ummiɗo masine o on wiya Alpha wat jaam jaam o ko ñeño ne gasa ko nulaɗo e ma wiyete ko Ousmane Gala Segene Maabo ha o sawdi Alpha wimo he nedi ne wallita gorako hollu nedi sanne ko mbiyata Alpha Oumar ceerno Bayla ko ha jaam yettima bonnula e makko ko mino o wi jaam Alpha Oumar ceerno Bayla Alpha Oumar ceerno Bayla mo nananmi o ko an ɓalejo dabɓo bonɗo mbaadi o Alpha wimo ko gonga so tawi ko yitere ranere dande junde da ɓandu mana yondu min ɗaldi rewɓa men julɓe huddaɓe waɗaɓe nder galleji ɓe so gorko pinowo dawa e yamiru Allah e nelaɗo muɗum daña mana waɗa ko de heɓata woni heɓani bakkar ko minen worɓe julɓe ummiɓe Fouta ɓe mi senni Allah neɗɗo andata yontama e leñol mum so wona sukaɓe wuuro mbatti ñemtinde ko waɗata tugganma e Fouta haɗo cukalel Foutan fof mbaɗiɗa so puuso gawƴal wiyata min woni Alpha Oumar ceerno Bayla neɗɗo andata yontama so wona yimɓe mbatti habde ma so haɓani e yimɓe o wi ɗum noon mi yaltinima Bara Diaga o wi mate wona mana ko Maabo tan mbiyeɗa ko Ousmane Gala Segene Maabo o wi eyyi o wi mata ala dimo hono am mi haɓa e muɗum jata ya saɗa jogui dimo hono am mi yaltanaɓe Bara Diagal mi haɓata e ñeeño o wi ala so wonde dawi kural wonda ko ñeeño e dimo o wi mata nde toɓɓata nde a hul Ousmane Gala Segene Maabo laawi hayli taltalodima o ari wi Alpha Oumar ceerno Bayla yenni on Alpha Oumar ceerno Bayla yenni on Alpha Oumar ceerno Bayla yenni on tawi toon Bocar Sala Modi habti dari yol ko wi o wi beele mi ala dimo hono makko o wi sa yi mbiya Alpha Oumar ceerno Bayla aɗa jogui wonde rimde mbiyama min tawi toon Bocar Sala Modi mi namni momo mi nani koɓe ummi Fouta faade hande ɗo duuɓi nogas o meeɗa wadde gueɗe ɗi bollamnamo gotel mayde dogde janggo e labo hen gotel mboɗo wannamo ɗum Ousmane Gala Segene Maabo rutti o yetti Alpha Oumar ceerno Bayla o tawi ham Bocar Sala Modi salminima o mi salmitimo o wima mayde dogde janggo yo Allah bo en gueɗel gotel o hokkuma o wi beele onon to masine ga ndiyam ne sayna ha en o ala wona masine tan to nangi fuɗata to yanata ala ndiyam saynata hen o wi ndeke debbo pullo masine anke muyninani jognowo so mayde nde poɗanami mayde tan koye mayat sobi jomiraɗo min kulle naften jayi katil mawdi mayde ko damal tagata woni fo sora fittano mayat kono dogde nde kay pullo masine anke muyninani jognowo Ousmane Gala Segene Maabo ruttidi Alpha Oumar ceerno Bayla yenni o ɗo masine murti ɓe tawoya Amadou Amadou mbi Balobbo Amadou Amadou yalta walla min murti Balobbo fayto Amadou Amadou o wi Amadou tappi koyngal leydi ene wirta wimo tappi koyngal leydi Balobbo ñolti udimere nde tawi mo nder suudu o tiwli mana kurus o e poche makko Allahumma salli ala seydina Mamadou Balobbo ko mbaɗanta golle mona golle majjuɗo a wona majjuɗo aɗa waɗa golle majjuɗo wona tawata neɗɗo hen ay kallo o natananna kalwa ko yimɓe ma ɓe murti yaltu kallo o tawi masine murti Sey Oumar wi uddet mana tataka ɓe kasti dimaɗi nangodiri ɓe gogodiri tawiram Bocar Sala Modi yilo Alpha Oumar ceerno Bayla dimaɗi ne gogodiri ɓe fawgani ne maaya ɓene colɓi toon e caam ɓene garen manɓi ɓe garen denki ɓene garen gajji dimaɗi jaɓɓa e becce worɓe jayi Malick Paté Sow mi wima so tawi neɗɗo haltanama ɗum tan won jambarno sibi so wolde gasi woni jambar tan kokko jewdi aduna wonno jawdi ko leɓol kino so bippama guite jomumbirle to gondi caggal barka
Alpha Oumar Ceerno Bayla dimaɗin gogodiri tawri Aboubacar Sala Modine namno holto biyeteɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla woni holto Alpha Oumar Ceerno Bayla woni haw feeñodiri Alpha Oumar Ceerno Bayla o dacital talon dimago o wi ɗum gawal pat gawal ngal regisame leydi o wi ɗum gongal pat ngal regisame leydi o wi ɗum gongal pat ngal regisame leydi Alpha Oumar Ceerno Bayla difti fidel mum toɓɓimo fiyande kurɗe jaɓanimo toɓɓimo wonde kurɗe jaɓani toɓɓimo wonde kurɗe jaɓanimo ɓe dacital tali ɓe darni dimaji o wi Alpha Oumar Ceerno Bayla giɗo Allah Alpha wimo Allah andi giɗo min woni Alpha Oumar Ceerno Bayla o wi annene giɗo Allah o wi min woni mana tawri Aboubacar Sala Modi Allah andi giɗo mum o wi Alpha Oumar Ceerno Bayla a nani nullalam o wi holmo nullaɗa o wi Ousmane Kala Sekene Mama o ko nulloɗam o wi mi winomo mayde dogde holko jiɗɗa hen hande ƴetta o wi ndewa haalde cikkannomi ko gañoma ganno hanani haalde kalɗa ko neɗɗo yo ñaago Allah e gurdam hoto Allah hoyɗum kono ma koyna tedduɗo asilamen bandiraɓe en mbakti kaset o noon ha hande yewta toon guiɗo mon seeli mon ñeeñi mon biyete Demba Hamme Guissé e tawede Malick Fadi Sow Mamoudou Soba Diama kamɓe piyantami ɗo kañƴode ɗo noon bamaranko mbi santa kuma kele danne sarakulle mbi tagude men digam bane fulɓe mbi duuɓi sappo e haala goto firti fof ko aadi albarka noon Moussa Keita won weltinir mawni ko biyete Abdourahmane Keita to Madina Gounass waɗe jinni mum Sanfra Mamadou Mouba albarka Malick Fadi Sow mi wima Sirif Daha wi hunde fof neɗɗo happe so wona kaari ko moƴƴo o wi sa hawama mayde ma noon ƴeew kewma sa kewni noddita yimɓe gara ni no Moussa Malel o wi nere jeeri e nere waalo o yo waɗe inde mabɓe mana ujunere muɗum mbiyama albarka noon poɗɗa wadde noon siɓe ma jiidani hen fof soppantaki ƴiyal hokkete ko bedol so yalti dawari kefta e juuɗe mum ɗo noddi Samba Bocar Yero Abdoul Ndaw yal gotal fooli capantati jawmal fullo ba albarka ujunnaji 50 e ngaari furdimo hokkima ɓeydnima ha waɗakimo ko fulla mako noddi ceerno Ousmane Ali Sow Ali ceerno joguiɗo téléphone hakkude Allah e nabijo so wiyama noon noon ko heewi famta téléphone ceerno Kourous ceerno noddi Allah nota gueɗe goni o laaɓani walla o laaɓaka si biyeteɗo Amadou nanirta Malal Pullo Diallo ko mbiyata ceerno Cukalel ɗon noddi afo ɓortoɗo bakkos bentoɗo sakko jolo e bonga ñama o sefa gandaɗo hon kon gowade siwi jewteɗo paari noon kan Amadou Falel o wimi Demba Hamme mbimi namoy bisimilla de ko gonga mi wima banda haalde taki waɗanam banda ala banda haalde ko jungo wona huno ko noon albarka noon albarka ƴiwode kaali joɗiɗo ɗo to yeesam ɗo nde albarka yidde albarka teddungal ɗum pe yimɓe noon ko malal kono malal malaɗo ne anda ko maccuɗo ay memi ceeri jamma nande ko ceeri memi ay jiiɗo ne andi ka dimo wonno komi dimo waɗata neɗɗo dimo wona dimo itata dimako ne dimo laaɓa reedu weeɓo jungo nanga ɗemgal anda ko ɓuuri anda ko foti ɓeri no wasi wadde pallanteje fottere oɗon ɓen kono komi dimo ko dañƴa piɓa ko haala jedda saɗanima fintangal joɗɗa ɓirta mbiya ka dimo wona gonga kono Mamadou Ware Seydou War mbeɗɗo 200 albarka noddi Samba Sada Gange noon mbiyama albarka Samba dokkaɗo donkanaɗo noddi Idrissa Alassane Aw noon mbiyama albarka Allah hersinanimo ñande bilgo nde e oɗon jamanu kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla Abdoul Cokkan Ba mbiyama albarka noon on kolli so ara addano ɗon ceernoɗo walla jingonno basi
Basiru Basi kanko Alpha Oumar Ceerno Bayla wimo nde o haalde cikkannomi ko gagnama sibi gando hanani haalde kalɗa ko mayde nde kay inchallah ponnami hannde maaya dogdu ndu kay pullo masinanke muynani dognowo dimaɗi takkodiri ɓe gollum mana ɓe gorodiri goto men fof wolde yaltani goɗɗon tawne wawi nden wolde ko ɓi woldanke ha pucci pentodiri caggal ɓe dokkodiri melew ndege taari ham Bocara Sala Mody no jogui gandal kuntanke goto ɓe koccino e nder ladde guila e jamanu Seko Amadou mawɗo kuntanke lesiraranke ganduɗo e gurdam Seko Amadou wino kuntankoɓe lumbu maayo ngo batte lesirari mabɓe ɓe kawre mawɗo ne majji ɓe kocci ɗum ɓe balli ɗum ɓe itti ñamde ɓe kokki ɗum ɓe batti ɗum e lawol mawɗo o welti wimo gaare ga e cukalonam ɓe gaari o wi ɗum ɗo ko gandal koye jamanu wolde gonɗon kala mo kaɓata sa wutti nduɗo serde ɗo pour ɗum tan dogat enen mbiyata korowal nde kam o jogui ngal gandal to dimadi gogodiri ha ɓoyi tan o nawi dimagu mum ko hoore boobal o itti gafakke ma ko ne wanno korowal ngal tan o yaltino sawdi Alpha Oumar Ceerno Bayla o tukki tan korowal e o wutte noppi Alpha Oumar Ceerno Bayla Alpha Oumar Ceerno Bayla dimagu fof kawji mana ɓe dogi welani on Fuutankoɓe kono ɗo taari ko rewi Cheikh Oumar wi nangane kammo ɓe nangi Alpha Oumar Ceerno Bayla wadda ayiya Cheikh Oumar nangi hoore nde moƴƴi ɓami kufuno fawe hoore makko wimo rutto o rutti a taari am Bocara Sala Mody ɓe takkodiri dimaji ha ɓo difti silam makka ene wonno e galbuusi makko o wi wala hawla wala quwwata illa billahi mina seydani ko ummimi Fouta faade joni mi meeɗa andude gorko andu gom kaɗo silama o difti silam ka o dare e heɓere o wi taari am Bocara Sala Mody silama e dande pat hoore nde filti balaɓe ɗe kawri ƴiƴam ɗam suuri o junnite pucci o ooñi ndimangu jawde makko masine jiiɓi Fouta diiɓi ɓe goni hen a nangue dare hoore kar tiji bar yoni ɓe pecci ɓe juuli kamɓe fof koɓe julɓe ɓe darni wolde nde banobbo telle ndimangu mumen o faye mana e tata he o arde tata ka dow o faye maayo jenne o woni toon ha ɓooyi o yaltemo ƴaara ndiyam Cheikh Oumar noon so wolde dawi waɗete ko caggal yimɓe to fedde Amadou Hammar Kouro renamo ɓen mbiyete haɗe waɗa nden fedde wiyete haɗe waɗa fedde baafi dembele sakko rew mana takko e ɓen temedde jeegomo gorko ɓen palato yimɓe ɓe fedde Amadou Hammar Kouro nde ko temedde nayyi neɗɗo temen ɗiɗi jungo makko ñaamo temen ɗiɗi jungo makko nano fedde baafi dembele nde daro yeeso makko so fedde baafi nde ronki ha wuli o suuto jungo ñaamgo temen ɗiɗi jungo ñaamgo naata so wuli o suuto jungo nanago temen ɗiɗi jungo nanago naata hewani mana ɓoccitade ɗo so woni less leɗɗe mo rena to tan o soni Alpha Ba Lobbo ne ƴeŋe ndiyam ene ƴara ndiyam o wi Allahu akbar kanko Cheikh Oumar yimɓe ɗuɓe tarifaji ciki mom mbimi ko ɓalejo dardaro ñiiƴe cargue caafiɗi hinere sewde o wona joɗɗo no fewi toni ɓutti ko wiyata gore ko mehowo ñiiɓe cikori mbi ko mawɗo sawto so haali dande nde mawɗo ɗo woni mana ene kanko Alhaji Oumar Saydou wi Allahu akbar kamɓe fof ɓami gueɗi gisi ɓe daarimo o wi holngel ɗo cukalel ƴeengel e ndiyam o de bamum Fuutami holi o ƴarowo ko wona mana ene warñude ɓe mbi o woni Alpha Ba Lobbo Allahu akbar goppe lawol ngol ɓe mbi ko ɗum woni o wi jamma hanki mi ñaguinoma Allah talkuru inde Allah ƴettumi talkuru ndu mbanmi hunuko boddi mudde ndiyam me so wona talkuru ndu yalte hunuko boddi ɓi masinanke yaltata tata jenne Ba Lobbo abbimo boddi nder ndiyam hefti hunuko mana talkuru ndu e hunuko boddi ndi goppe lawol ɓe kaɓi ha nangue muti ɓe darni wolde nde woni wolde mabɓe joyɓere ɓe jooɗi balɗe sappo e joyyi ɓe pofti woni cayawal ɗo Fouta sakkiti badde masina sakkiti badde kon ɓe ballodiri o jamma awlu mbiyatamo jamma gundaɓe Pulaar noon wi jamma kaɗɗam warñeno jamma cakkitiɗo kande Seydi Kane wiye Dieynaba Hammad Mayram Hammad ko gonga noon caggal miijo yoɓata biye namdetake séjour wondaka visa sa miija guiɗo ma tan a jolaka no barka ɗo woni mi managolde mabɓe jenne nde woni haare mabɓe jeegoɓere en naate mayre no
masine waɗi batu Fouta waɗi basu yerogel aysi jamanɗare Amadou wi almami Amadou Mamadou wimo naam o wimi hoyɗi gorko tiɗɗo ene dadi wudere disa ene jogui jammere ene foogi leɗɗe masina foof ha heddi coɓɓoƴi e jullaji ko ngol koyɗol woni Amadou Mamadou yerogel aysi jaado mi anda koye ganduɓe tan so golle jane e neɗɗo wallitorade gora ko ɓuuri hewde peeje mum kaɓe ɗen tan Amadou Mamadou Sekou hafti dari wi almami o innama o wi sikkere wonno hakkude men ɗiɗo mana e lebbi 14 jarama de ko kaɓetene Seydou Oumar mi tan ma sikke wonno hakkude men tan ko haala farilla salamu aleykum waaleykum salam ngare ñaamen ngare juulen nde Seydou Oumar ala kaskewi a nulinomi yomi yaami faloyo Seydou Oumar mbimami mi yahani a namnani ko haɗimi yaade mi halnani ko haɗimi yaade kolluɗami aɗa woodi worɓe ko wona min nulɗa wodɓe yimɓe tuumi hakkude men ko wowi tuumede ko gañgu ɓingu bababa gañgu ɓingu baba tuumama ha haqqilanteɓe mbi ɓingu yumma bongu ɓuuri ɓingu baba belgu almami wona gañgu hannomi yaade hande mi haalanma ko haɗimi yaade ko mi meeɗi yewtidde mammen Sekou Amadou jibinɗo bamma jibini baba mo mbimomi mama holto lelotomi o haalnimi koye wolde mayammi o haalnimi wolde nde no wayi o haalnimi mi lelta ko hirnangue Abdoulaye lelto ko hirnangue Abdoulaye o haalnimi puccu mbaɗɗoto o haalnimi jamma no wayata nandi kam e janggo nde Seydou Oumar ummi leyɗele funnague arti leyɗele hirnangue tafa jiyaadi aduna o waɗi Seydou Oumar coccorgal jewtinmi Alpha Ballo mo mbimomi holko Seydou Oumar kam holi kañum o wi Seydou Oumar ko waliwo Allah laaɓa kokkaɗo fiyande diina koɗe ɗum kolli ɓuuri ko ñaaguiɗo fiyande Allah mo hokka omo wonde duwaw biyeteɗo dafu anduɓe ne gandireni o ñaaguima Allah ha Allah jaɓinimo woni wakilu hakkude makko e terɗe makko kala kene fof torlamo ko Allah falato kala ha so gaño makko daarimo yitere bonde ha labtindima ɓaleri guite makko nangue mutata halkaki nde nullami nde haɗimi yaade komi yiiɗa mayde wolde adanne komi gorko jinmi wadde kene haalte mboɗo anndi kadi mi lelota ko hirnangue Hamdallahi on sa Seydou Oumar heedi ko hirnangue Hamdallahi kadi mi dardata Seydou Oumar yitere moƴƴere mbiɗaɓe ko haɗi mana yomi ya mbima mi yahana namnani ko haɗi mi yaade mi haalnanimo ko haɗi mi yaade kolluɗami aɗa woodi worɓe nulɗa woɗɓe almami ɗum hannomi yaade addinimi ittandemo o sikka noon mi jangge mana e tarika goto leydi Bagdad arabe ɗiɗo kamɓe jiiɗi yumma e baba Seydi Kane Omar Kane o wimi Demba amme bisimilla de mbimi mba Malick Paris o mi wimi kala ko tawruɗa dimo noon ari fewnanoma e galle guila arani de oto ñeño sikku koye mum woni de woni de sa yarnama e foti kelɗo helino guila arani sa wettanama e ley sekino o sekinoma guila arani albarka Kane wona wullude ɗiɗo jeeyino hijjore ɗi gaare wuuro subalɓe ndi yane wero liɗɗi ndi yane dolingi yande dolingi ndi wi feere boni aduna boni wonde wero liɗɗi ndi wi ala ko aduna ma boni kono ga bonani barka cimbo Omar Koddaɗo may sel man siray samba e mali ni dal tal Ahmad Diatara e Mamadou Diatara Mamoudou Diatara e Hamidou Ndongo Mamoudou Diatara e Hamidou Ndongo mbiyaɓe albarka Diatara Seydou Oumar waɗe inde mabɓe Cheikh Oumar Diatara waɗe inde moon albarka noon ko heewi noon ene tawi hirde tan moggi noon bologel neldal ni ko barka albarka noon yo e sappo so e oɗon jamanu masina haali o wi min jangge leydi Bagdad worɓe ɗiɗo arabeɓe kamɓe mana koɓe sehlaɓe musidɓe hakkude mabɓe ne tiiɗi hen goto maayi keddiɗo jooɗi ha dumunno juuɗe yimo e koyɗolamo torlemo lefte lefte cattuɗe ɓernde nde boni o yalta yimɓe amo duwo amo ñaago Allah
omo duwa omo ñaago Allah mo sakko ha ñande woto ɗo yiiti sehil makko e koyɗol ne ɓuuɓana sanne lebte ɗe ne gasi e muɗum o wi sehilam holko mbannoɗa e aduna ko foti ɗe lebte koɓe tinananoma o wi won gonnoɗo e aduna min tikkodiri e ɓerɗe somin tawdiri e nder yimɓe tan min calmodiri kono to ɓerɗe amin komin tikkodirɓe yaadɗo e tikkere natta aljanna ko ɗe lebte leftetonomi o wi caggal mi janggi o taari min ɗaccata tikkere nde hakkude men janggo mboɗo laftiɗo ɓalir guite Seykou Oumar mbiyamo Dia albarka so ceemeɗo ñaguima sabude fiyama koye mum wonima Moussa Ndongo o yo jirni indi Ablaye Idi Bow e Oumar Ndongo e Jiggo e Ousmane Jiggo mbiyaɓe albarka Ndongo ɓe kaali ha tiiɗi masina mana gayni batu mum Fouta jooɗi Kole Mody Sy nangi ñawdalle mum woni e duppude ɓe mbi Kole Mody Sy a waɗi ko boni Kole Mody Sy ko ɗum woni Kole Mody Sy a hangama aɗa duppa ñawdalle ma oyi ko ñawdal nafanno ɓe mbi ne danda ene moole oyoto Allah dandam janggo gadiɗomi laakara fof toon waali arɗo haali jeere bafti dari wi Fouta mbina woto toroɗo ko yiɗi toroɗo yiɗi subaka mi wondi janggo gawe manam mami nanguir jungo dande wutte dande Amadou mami nanguir jungo am go dande wutte Amadou Mamadou yo haali ngol konngol guiɗo makko foto wonno guiɗo berli goɗɗi gaño makko fof guiɗo mana guiɗo makko foto wonno mettino guiɗo berli goɗɗi gaño makko fof welti ɓe gandi o haali konngol manngol e mbaale ɗi konngude ha nangue fuɗi Fouta haɓɓi masinaɓe fedde bafal dari yesso Seykou Oumar fedde haɗe waɗe nde pirlimol dimaɗi nangodiri haɗum yo tat ɗum ronkodiri yiro guelage jandu Mamadou Mamadou inam o wi somi ronkani bedde daneje mami nangu hamma sam fulde to reeni Seykou Oumar ne haalat ɗum sirul men to mi adda e juuɗe ma Amadou mana Amadou Mamoudou Sy ko jolni pucci mum jayide boni ɓe mbi ha Seykou Oumar to darinoɗo o hafti o yon wonnandi condini amma somi fulde wimo ko Amadou Mamoudou Sy ko jolni pucci muɗum ɓe mbi hakkeno Seykou Oumar mana connidi boniri nde o telloto to o wettananoɗo o waɗani fad o jotti connidide duga puccini donki darrade Amadou Mamoudou Sy haaɓe o yetti mana fedde bapi demmel nde falimo ɓen donkanimo melew ha pucci ceeki o diren fedde Amadou Hammad Kournde Seykou Oumar suuti jungo ñaamo temeɗɗi ɗiɗi ndimagal telli o suuti jungo nano temeɗɗi ɗiɗi ndimagal telli yante fedde bapi demmel nde ɓe goni ujunnaje mana ɓe goni ujunere puccu ɓe cakki Amadou Mamoudou Sy haaɓe nanggue dabbugol puccu makko hawo yetti mana o fandi Seykou Oumar ɓe laaɓodiri guite o labtindi ɓaleri guite Cheikh Oumar to ngaɓa ɗum kam mo jofno ɗo Seykou Oumar tellini jungo temedde nayyi labangal dimawgal mana addi jeygue o saami ndimagu boyi natte yimɓe Ousmane Mamoudou Sy ari Amadou no waya Amadou Mamadou wi Ousmane hande kay bojji en jeeya ɗum aɗa woya elle ka debbo o Amadou Amadou wona mi wayani Ousmane Mamoudou Sy mi wayani Amadou Mamoudou Sy mi wayani mo goyammi ko horam rewɓe ne mbawi haala sanne Amadou Mamoudou Sy komin ɓiɓɓe baba joguimi ko bandi ko debbo mo jiiɗi yumma e baba babiraɓe amen jiiɗi yumma e baba min dawde wolde o heddima e wolde o saami somi hooti badi ko debbo joom suuda mo namnomi holno mawne gorko mayiri somi jangtimam fini somi yettimo to woni to mi ardata ko ɗum wayammi mi wona debbo nano gorko maayi mboɗo way ɗum wayammi Amadou Mamadou mboɗo jappinoyam o jolni pucci makko o yaltani to no heddi yero guelage janimo almami aɗa woodi yimɓe accumi tello o yelbini pucci makko yero guelage jawno beɗe mum danejo fiya yalti o wi beɗe danejo goɗɗo hokka ha woni dimaɗi jeeɗiɗi jawanɗo goto wiya Amadou jawanɗo darino Amadou Mamadou daari wimo jawanɗo walla ene ndimagu tokara hokku yero guelage jawanɗo pucci mum o wi almami mi hokkanimo puccam neɗɗo tellinta komo waɗɗini min a waɗɗinani saka tellinani nde mamma diidi wuuro Hamdallahi diidi galle mamam diidi galle nde mamma soodi pucci mama soodi pucci nde bamma soodi pucci babam soodi pucci nde coɗɗa pucci coɗmi pucci min a waɗinani saka tellina yero guelage jaɗo wi yiɗo beede danejo beele mi tello e puccam e o waɗɗo min somi tellima e puccam gottu tan waɗɗotomo Moussa Ba albarka Moussa Malede o wiya dow ille Fadi Ba e Mayram Salif
waɗe inde maɓɓe 100 francs mbiyamal balɗo 200 francs ba e oɗon jamanu kanko yero guel aysi jawan Amadou Dia no wi almami so wawa min mi tello pucca almami jaami mamin heddi yero guel aysi Dia nomi jaabo ɗum o jonni puccu makko kanko Amadou Dia wan o woni toon o barmina barme barojo daɗata kanko e puccu ngo yalti o marɓide yeeso Amadou Mamadou o yalmami Amadou Mamadou wi namo wi nane ko an jaabinon joni jaabotomo yero guel aysi Dia wan o wiiri o yiɗi ko beeɗe danejo ko beele mbo tello e pucca mo waɗɗo ala wonko tuumini o tuumi kam fenani mi wodirima ngo Allah ko jibinami gandumi debbo faade ñalawmanɗo somi meeɗi uddide suudu gorko goɗɗo ko wona suudam kotomi yawtu ka falsirade mi ɓen manam fadade jogumari min ñawdi ko ɗum o tuumimi e debbo makko wona seni debbo makko yero guelasi jamanɗo dirnimo yafnademo tuumamuyo wonno jomiraɗo subhanahu wa taala wi heewe sikkeji ko junubu addana ko bakkaɗe e hokkata yimɓe fali hoore nde wiidemo yo yaafo tawa taƴƴi koli modi si wini timmina konngol mum o jolni o fiya o yenni arɗo haali jere wine timmina konngol muɗum riwidima mum ngu o dirani Amadou Mamadou wi mo nanga dande wutte mum o sinda gawe 12 o saami ɗo Fouta dilli masine dilli ɓe goni hen ha nangue dare hoore kala ɓe juuli tiisu bar o ɓenni ɓe namdiri ha ɓooyi Amadou Mana en wino Saydou Oumar way ɓe cifnimo Saydou Oumar o difti mbakew makko ngamo sindi gawe jeenayi ronini Saydou Oumar holko haalata konngol ɗaccinomi hakkille Ousmane Ndiaye e dow inde Sinthiou Boumak rewo e worgo noon noddiyama Ndiaye Gabon e miñi ko Ibrahima Ndiaye albarka ɓe mbiɗi tawde monde Gabon noddi Alsane Niang o weli tawde mana e Centrafrique ɗo Amadou Mamadou nde dusdima mum o faye Saydou Oumar holko haalata yan Saydou Oumar janirɗo e amen doole dow ɓuuri a dala min noddima e Allah ya an joomam mo haala ayejo ɓurana mo heela ɓernde Saydou Oumar hamo faye muɗum Farba Sow gowawi mo kodde Lamine kodde Siré kodde Saydou kodde Adama masinan ko pullo masinan ko denar ala ko jimi yeeso maɗo so wona sawruma tuggordu ndu e kurus ma o kanko de mo jogui gawe Saydou Oumar dimmini hoore Amadou Mamadou ari feeñani Saydou Oumar hankkadi ha heddi pellal hakkude mabɓe walla berlugol gawal ɗo Saydou Oumar mana ɓami jungo mum ngo nano ngo to tugginogo salmudo ƴetti kurus o watte muɗum o ƴetti jungo ñaamo ngo o wi tuy so kure ɗe jalti koye hunuko e Allah andi so jalti koye peɗeli Allah andi Alaji Saynourou Saydou Oumar o wi kam foof ne wawi yaltinde barka moɗon ɗo Amadou Mamadou juɗɗe ɗiɗi foof mana coƴƴi o dari omo ha alaji ɓuurana ayeji ɓuurana e noppi mabɓe ya an joomam sa resni neɗɗo hunde ha juuɗe mum ɗiɗi keeli an wino an kadi natti wawde mi arde dina ma ha ɗo o haylide pucci makko o naate masine wolde nde gasani o wi masine caawe kam paromi dande duɓɓel mbaɗo melano noon paromi mana en ɓunta ɓe ittimo e pucci noon ɓe cawimo pucci ɗi mbayno mana dogoji ni ɓe parimo dande duɓɓel ɓe gaddimo ha e laaɗe ɗo woni Saydou Oumar mana ene heddi jenne ene heddi cayawal ɓe gole fewjinnoɓe nawrimo Hamdallahi Nanga o wi mamma ko debbo ma ara ajama ara on nehimo jibini bam makko on wiyatnomo Amadou Mamadou o wi Alpha Ba Lobbo ajama ara Alpha wimo Amadou o wi namo wi aja wawa arde ɗaccumo tan ko Allah renatam o wi wonno julde hewirta mettene wonta kefere mi yiiɗa ɓe torlam mamma ko ara Alpha Ba Lobbo yeeƴi kono o wi Amadou Mamadou wi mamma Moumar Amadou Mamadou wi mamma Moumar te waɗete ɗo woni ruttade ɓe Hamdallahi ɗo woni kono Saydou Oumar nanguimi nde woni haare mabɓe jeeɗiɓere koye kanen albarka jatare en Issa Mallel mana Amadou Mallel Mamadou Mallel o wi to haala jeeɗiɓere nde fuɗɗita ɗo waɗi ɗon 200 francs ba Amadou Tidiane Kane o wi to haala nde fuɗɗita ɗo waɗi ɗon mana 100 francs albarka
jamanu Alpha Balo Bonanga Ahmad Abdul Salam Nanga Allah yang bohara salamudi nangama Seydou Serikou Sidiki nangama do Abdou Amadou waɗa e laaɗe para mana kunta o ari ha to wiyete diire buldaɓe mbi o ɓennata o nannirno dumen diina ko yiɗi añi caggal noon naati diina kay so heeɓi musiba hade makko sawdama haalno e kuntankoɓe kañumen goni bandigan kañumen foti haade ɗum woni kadi mo ɓennude dande diireji hudankoɓe mana ene nangui tata hamdallahi yerogel aysa diawanno mana kanko hama sampulde diawno are Seykou Oumar o timmin konngol amman kadi mi wallinoma mana ha nangui hamdallahi a wino sa nangui hamdallahi aɗa tiiɗa konngol ma sanne Seykou Oumar ɗum addannomi arde ma mi nani ka guiƴum konngol ma kalɗa fo waɗa ɗe gurdam ma a wino yomi walle ha naata hamdallahi naati hamdallahi minene jinnomi ko kawɗo Bougari alƙali Mouhammad Sampu mana mo Amadou Amadou fawe dow amo ne kokkami ɗum minne mi waɗatmo ko jinmi timmin konngol ma Seykou Oumar wimo sen juuli tiisu bar janggo aljuma sen jalti en core leccali e payayam mami nangui jungo makko mi hokkuma hama sampulde mana en haaldi ɗum e Seykou Oumar kawɗo Bougari alƙali faydo Alpha Oumar Ceerno Bayla o ñaagui Alpha Oumar Ceerno Bayla o haalani ɗum ko tiiɗi yo wallumo dannamo e juuɗe Seykou Oumar janggo Alpha Oumar Ceerno Bayla wi Mouhammad sampulde keeda mana kawɗo Bougari alƙali cakkoɗami tan keeda junggam ñaama oɗo woɗɗi toon ɓe paadi jamaka o dari ha Alpha Oumar Ceerno Bayla naati o naati jamaka ko naati ɓe juuli tiisu bar aljuma o ɓe calmini ɓe jalti jamaka paye leccale Seykou Oumar ne maire o kawɗo Bougari alƙali kawɗo Bougari takki hen Alpha Oumar Ceerno Bayla hama sampulde ene dari kawɗo Bougari alƙali ene andi Seykou Oumar ne maire o ɗum ha Seykou Oumar yimɓe ɗin lombi hakkude mabɓe tan giwli wiye junggo kawɗo Bougari alƙali tep Alpha Oumar Ceerno Bayla wi ga tep Seykou Oumar wi hama sampulde nangu hama sampulde nangu daaɗe tati noɓe gakkodiran noon ni kawɗo Bougari alƙali ne moole saldude saldu ɗakkiti daggi calki soore dow man kawɗo Bougari alƙali leeli nangu hama sampulde leeli nangude Seykou Oumar mettini o wi junggo kawɗo Bougari alƙali ko yalat o hama sampulde o ina o heewi neɗɗo daro e nder yimɓe min bandamen ne gañimi neɗɗo ne añire ko cenɗe fof ene gasa banden ɓe gañinma ko jaasi neɗɗo huuli reedu ko jaasi a wiyatani yo a nangatano mi haalanma kono mbiyirmami ya nangu o wi Alpha Oumar Ceerno Bayla holko nanguirɗam Alpha Oumar Ceerno Bayla deƴƴi o wi Alpha ko nanguirɗam Alpha deƴƴi omi woodi mami ñaawe hami dumbuma e geƴƴal ɗo kawɗo Bougari mana jawanno biyeteɗo hama sampulde kawɗo Bougari alƙali o dari o tawi Seykou Oumar ne dari o hokki ɗum jungo baynotoɗo neɗɗo ni o ɓamti jungo o hokki Alpha Oumar Ceerno Bayla no baynotoɗo ni o wi taal wan mi waynimo wona ɗum jinnomi hakkude moon Alpha Oumar Ceerno Bayla mbino mami ko yawallam oto Seykou Oumar wardemi kono ma kaɓol yoɗani garon ha ɗo kaptone moɗon koɗo mon bona hoto mawnikino tuuban Seykou Oumar gorko soppinaɗo yeeso Seykou Oumar wiya yarlomi yaafo wona mawnikinade ko Allah hokkimo ngal gueɗal hokkumo jungo tan kanko ardima woni mawɗo kuno woni ceerno ma onon gardi ɗo mi yiiɗa kaɓol wan ɓaari mi dandi won kam tan a jarama ɗum jinnomi ɗo Alpha Oumar Ceerno Bayla ɓami juuɗe muɗe ɗiɗi haaƴi fawe yeeso Seykou Oumar wimi tubani Allah e nelaɗo muɗum mi yafnimama jafuɗani ni juuɗo tubiranta juuɗo bandu ɗo Seykou Oumar artiri yeeso o wimi woodi sa waɗano ni mami ñaawe hami dumboma e geƴƴalal kono Alpha Oumar Ceerno Bayla o wi naam o wimi nani e hadisi annabijo sallllahu alayhi wa sallam tedduɗo o wi kala ko julɗo wiya fi sabilillahi wa rasuli ene wawi waɗani dañi bakkat banggue Allah mi yaafimama kono joni joni abbunomi Amadou Mamadou o wi no jaranmi mi anda ladde neɗɗo o wi mi wadduma e neɗɗo o taƴani Alpha Oumar Ceerno Bayla kono o waddi ɗum e mawɗo masinanke o wi yoɓe gabbo Amadou Mamadou ɗo puccini payi mana ene takki maayo ngo ene payi kulta ɓe gaari ha direwi toɓe mbalno direwi ɗo jamma jenggi masinanke mo wonduno Alpha Oumar Ceerno Bayla mana ne wirda wonno anduɓe mbimo jamma andi fo yimɓe gandat ɗum yew Alpha Oumar Ceerno Bayla en Seykou Oumar en Seykou Amadou en Amadou Mamadou en sa nani inde mabɓe cikkaɓe guuri duuɓi ujunnaji ala ko daraja ɓe gondi jaase yimɓe noon komo yiiɗa darjude ƴeew kanŋe ɓuurani jamde ɓaleri wawde nafde ɓuuri ɗum ko daraja ƴeew jamde ɓaleje ɗe mbatte jamme feccite leɗɗe mbaɗe silemaji
coppire mbaɗe mana seretaji mbaɗe barmeji defire mbaɗe labɓe dangire worɓe pembire worɓe kono ko kanƴe nafata so wona sinkorede kono ɓuri ɗum ko daraja Moussa Ndongo oyi so hare ndene tawano joni yomi andude ko baɗɗiɗo puccu makko Ndongo no Ibrahima Dia o inde joom suudu makko Oumou Dia mbiyamo Dia ko ceemede hewata kecce ɓuuri ko hewata talkino ɗo Amadou mana enayi toggere mana direwi Alpha Oumar Ceerno Bayla to wirdanno ɗo tan haw yi machine anke mo wadda o darni dande en keɓani inde makko e taarika no Alpha wimo ko ɗum woni o wi won cuurawi garowo e am ɗo e gurdamam ala mo tinmin joguiɗam e machine so wona min e Amadou Mamadou o ummi o waɗe sanwade haw soni Amadou Mamadou enen mana e toggere direwi o arti o haalani Alpha Oumar Ceerno Bayla ɗo ɓe nangodiri e Amadou Mamadou toggere direwi ñande hen Ali Damay so ɗon maayi ha Amadou Mamadou Alpha Oumar Ceerno Bayla ni ɓuuriɓe doole yiiɗi añi hankkadi ɓe jahat tan ɓe mbaɗa e laaɗe pucci ndeniɓe ɗo woni Cheikh Oumar to Dumbi Alpha Ba Lobbo en ga baɗɗe